weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique takusan yoni to wendu bosoya to hammadi hunare to wawnde to ndendori to seeno paalela to sinthiou bamambi to ɗayba to kanela to agnam to wuro soogi to juma to ɓokki diawe ko on takusan juula ha e nder galle ceerno bocara alpha ba to hoore fonde eko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruuji men to leydi Mauritanie yoga e nder ma jaaha to Nouakchott yoga e nder leyɗe tawateɗe nder Nouakchott lamorgo leydi ndi caggal nde heeɓi toɓoji alede asede alede nde yoga e leyɗen tawe yo layru mawdu to leydi Sénégal Ali Gouya Ndiaye ko jaagoɗɗo kalfinaɗo gueɗe nder leydi e jaccina gollamu o waɗi jillu makko e nder leydi he o yettima to Matam mo tijja to Thiès gam yidde ƴeewoyde ko fate yo layru to yarata e oɗo saaha joni e nder leydi he to leydi Mali ma en kaale oɗo saaha joni hono biyeteɗo Ba Ndawo suɓama o waɗama hoorejo leydi ndi taw sa mbaɗi transition ko mennoɗo wonde militaire tawa kadi o meeɗino wonde ministre de la défense leydi ndi to leydi Burkina Faso Christophe Dabouré ko hoorejo jagorɗo e leydi ndi o rokki coup d'envoi puɗɗogol golle taw ko pewnugol goudron to falde to wiyete fanda gourma waɗɗani kerol hakkude mabɓe leydi Niger to leydi Tchad Boko Haram waɗi jangu muɗum musgu e dadiɓe leydi ndi ko famdi kala koninkoɓe sappo Tchadda ɓe mbasi hen pittali men jeeɗiɗo woɗɓe mbarmi hen to Madagascar to leydi Madagascar ma jaaha to Antananarivo ko lamorgo leydi ndi toon ko université goto sumi toon tawa kadi ko nokku koɗorɗe étudiaji hoɗɓe ɗon fodde capanɗe jeeɗiɗi étudiant e oɗo saaha ngala koɗanɗe to leydi Congo Brazzaville ko ñalawma hannde o dendagal université ji leydi ndi gudditi caggal kayde coronavirus hannoɓe yettade université kene wona joni lebbi jeegom bisimilla mone ketti hotondirte joni jañoɗen Hindana bela yoro mi joftay bela hayo bela yoro mi dani bela yo beela ko ɓatake tintinde e ɓatake erade e siftinde hono ceerno Djiby Sy ko ceernajo bawɗo lasrari moƴƴuɗo leɗɗe ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ko bawɗo listikaram ceerno Djiby Sy ene jogui safra rafiji kewɗi ɗi jiida fannu tawa kadi o hutorto koto banggue lasrari e to banggue leɗɗe kala orintinta ceerno Djiby Sy noon ene jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi hen fannu goto ko leɗɗe cafroje fodde sappo e tati rafi tawa teeɗi comiɗi e nder ɓandu neɗɗo ko wayno ɗina ɗen leɗɗe noon cafra rewɓe taw ko rewɓe ɓe ellaji mumen ndewani lawol e jogotoɓe ellaji musɗi no fewi e rewɓe yoroɓe e rewɓe kadi deedi mumen tuƴƴata e kala saaha e rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe ronkuɓe sowade e worɓe ronkuɓe dañde ɓesgu kala ɗen leɗɗe ne cafra ɗumen omo jogui fannu leɗɗe kadi so tawi a yari ɗen leɗɗe fodde sappo e jeenayyi rafi tawtaneɗo e nder ɓandu maɗa iwata ha laaɓa ɗen leɗɗe noon koyene cafra ko wayno keeceje musoje koyɗe musoje ko wayno kadi wonduɓe e ko wayno kadi usraɓe goragu e jippiɓe e leeso e worɓe ɓe maniyu men moƴƴani ɓe maniyu men famdi kala ɗen leɗɗe ne cafra joomum hano yitto hoore mum eɗe cafra kadi rafiji kewɗi ko wayno paludisme e rafiji kewɗi goɗɗi comiɗi hen kanko ceerno Djiby Sy noon omo andina dendagal bandiraɓe kadi omo safra rafiji ko wayno ciññol ko wayno siññere walla jiilol ko wayno hendu e rafiji biyeteɗi ɓaleɓe foof e sukaɓe dillirte ɓe koye mumen dilli e saaha kadi sukaɓe waɗoɓe crise aji ene jana kala mo safra jomumen hano ha jiito koye men tawa kadi ko lasarari ndi wondude e leɗɗe o safrita ɗumen ceerno Djiby Sy noon e andina dendagal kilin
teneɓe makko wonde kay omo jogui base makko walla base makko principal tawate ko ndera nakchata lamorgo leydi Mauritanie to jeere nettek so tawi ari ha to jeere nettek ɗo so tawi anoddi 46 62 54 07 ma hawre ceerno Hamdou Ndongo on ko gollotoɗo ɗon walla kadi so tawi a waɗi 32 62 04 99 ma hawre ceerno Alassane Sy ko gollotoɓe makko tawateɓe ndera on base kanko ceeka on base noon kala ñalawma uddita ko gila 9h subaka ha 19h woni futuro ñande aljuma noon ɓe uddita ko 9h ha midi ɓe udda kanko ceerno Djiby Sy noon kala jiɗɗo yiidemo walla jiɗɗo e heɓdemo nde wonno no jooɗaki e kala saaha mo heewi noddede mo heewi kadi yaade e nokkuji kewɗi taw kadi ko noddude guiyaji nawtamo toon jiɗɗo heɓdemo kala numéro makko international numéro makko ko 47 22 80 84 kala nodduɗo ceerno Djiby Sy e oɗon numéro ma hemo hano hannitni e oɗo saaha mo kaleten ceerno Djiby Sy ne tawi jillu muɗum e nder sehil baabi e ko taari ɗum kala ceerno Djiby Sy ene wiya en mbadden dando faade makko ɓatake tintinde e siftinde ummorade e docteur Djiby Sow ko witti yanke leɗɗe safriyanke safruji fina tawa docteur Djiby Sow ko labɗo reedu malaɗo wune docteur Djiby Sow ko bawɗo golle mum ko guérisseur international le grand guérisseur docteur Djiby Sow ene safra rafiji kewɗi ko wayno rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe ɓe darotake e rewɓe kadi wonduɓe ellaji musli e rewɓe wonduɓe ndogam siti docteur Djiby Sow ne safra diabète asthme tension fibrome kyste e rafiji rewɓe hewɓe safra joomum ha yito hoore mum docteur Djiby Sow ne safra worɓe ustoraɓe gorago fiɗaɓe e woɓe yiyam mumen heewi drogue ɓe heewi dolo kala omo safra joomumen ha jiito koye men kanko grand guérisseur noon o heewi ko hettade joomum hawa yenene rafi joomum wondi o rokkuma leɗɗe ɗe jaltina mboroso ha jiira guite maɗa o safruma ha cella ceerno docteur Djiby Sow noon ene andina dendagal bandiraɓe kala wonde udditi base makko e oɗo saaha joni e nder Dakar kala garɗo to Dakar sa ari tigui ha to legal bitegal Yaraha Dakar tawa kadi waɗɗani juma ceerno Hadi Niassa ko ɗon tawata docteur tawata grand guérisseur Djiby Sow so tawi kadi a yeehi to juuma omo jogui toon base makko taw ko yimɓe makko laaɓaɓe golle mumen goni toon so tawi a ari ha to étage to radio ngatmare juma tawate ɗo docteur Djiby Sow ne tawe ɗon kanko le grand guérisseur base makko tigui tawate koto Kidira e nder galle makko tawa kadi waɗɗani juma Kidira waɗɗani kadi galle maire Kidira le grand guérisseur docteur Djiby Sow e kala jiɗɗo heɓdemo mbatta ko 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 so tawi noon ko yimɓe heɓdemo to banggue WhatsApp mbatta ko numéro makko leydi Mali 00 223 70 85 72 47 kanko docteur Djiby Sow le grand guérisseur omo wiyana safroyade ɓuuri safroyede Keɗtode Kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone altine nogas e goo lewru silto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas kabaruji men e ɗemgal pulaar sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abou Bah hono noon mbiruɗen e gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie puddortoɗen ma jaa ha to Rosso noon ene wonno e yolayru mum suwano ƴewtude e ñalawma oɗo sahare duggiga ñande asede ñande alerde nde ko toɓoji kewɗi ndiyam caami toon ɗum ɓeydima yolayru no fewi e oɗo saha joni nder wuuro ngo hono Abdallah wula tayyubam ko hakima mo Rosso o holliri tigui wonde halfinaɓe ko fati pompugol e siɓade diƴƴe ɗe nana puɗɗima golle mumen hano hannirta ni holliri tigui golle ɗe noon pudorto ko nder jeere mawde woni marché central ɓe jaɓana kadi to hôpital mo wuuro ngo soɓe gayni noon ɓe mbawata faade eko heddi e nder wuuro ko kala e nder commune biteɗo Jidder el Mourene en tawi nder Mokata mo Rosso toon e toɓoji kewɗi ndiyam caami toon galleji nayyi jani toon kono noon kadi caami
haaleji ɗiɗi goɗɗe jani toon kono hayneddo goto ala basɗo hen fittade mum ko adi ɗiɗo toɓoji noon e nder wuuro Nosso fodde temedde 5 famille taw fuɗɗinoma winditade taw ko jeeyaɓe ɗiɗon toɓoji guila kayis des sinistré ɓe ngala galleji keeɓino ballal ummorade e laamu ɗiɗo toɓoji kadi ɓeydima hen hono Bamba Wula Dramé on ko maire wuuro Rosso o holori tigui omo yawi no fewi e ɗeɗon golle taw kadi ko golle ko fati e ɗiɗon moto pompe uji e machine aji e satternaji tirtoji ndiyam omo yawi ɗen golle o waɗi erago noon faade laamu leydi Mauritanie nde ɓe darto dole mabɓe ponno ɓe mbawa kirigui wallude wuuro ngo no settiri e ɗeɗon caɗele ha joni koye on fannu keddoɗen rakka ko réseau administratif de commandement tawateɗo to ministère de l'intérieur ko catal halfinaɓe ko fati ɓergol toɓoji e nder leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui e nder ɗeɗo yonte woni tigui ñande ɗeɗo oɗo weekend woni aseɗo e ale ɗo région ngaji 5 keeɓi toɓoji hano hannirtini e nder ɗin région ngaji 5 keɓɗi toɓoji noon ɓe kolliri tigui ko wuuro wiyetego Mundi tawatego e nder Brakna ko kañuma ɓuuri toɓede saabu e nder gona wuuro wiyetego Mundi ɓe keeɓi 75 millimétre to hoddel sargi ɓen keeɓi toɓoji to ngoɗo wuuro wiyetego Lignamba heeɓi 15 millimétre to wiyete El Zedida heeɓi 50 millimétre Darel Khayre heeɓi 40 millimétre e nder région mo Asaba to wiyete Erdehili heeɓi 50 millimétre to wiyete Boulahdra heeɓi 25 millimétre to wiyete Udey Nessa heeɓi 20 millimétre Barkewol heeɓi millimétre uji 6 e nder région de Gorgol wuuro Likseba go heeɓi 7 millimétre wuuro Ganki heeɓi 20 millimétre e nder Brakna e Lega heeɓi 23 millimétre Hayre Mbar heeɓi 22 millimétre to wiyete Bohidida heeɓi 20 millimétre to wiyete Shangar heeɓi 11 millimétre to wiyete Kera Bayla heeɓi 35 millimétre to Trarza wuuro Rosso ngo e hoore mum heeɓi 44 millimétre to wiyete Zereda heeɓi Zereda Mohgene heeɓi 70 millimétre to wiyete Kera Mboura heeɓi 45 millimétre e nder Nakshot leggal Liksara heeɓi 45 millimétre Tavrak Zena ko 50 millimétre Sebkha heeɓi 56 millimétre Touzinine ko millimétre uji 20 Dar Naim heeɓi millimétre uji 30 Tayaret ko millimétre uji 20 Riyad ko 44 millimétre Arafat ko 35 millimétre Elmina walla mbiyen 6e ko 39 millimétre ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagorɗo kalfinaɗo ko fate jangde e nder leydi Mauritanie aleda hanki o e saaha toɓoji kay o hubbi werla makko o wawi yade ha yoga e nder centre uji tawateɗi e nder wuuro Nakshot to sukaɓe étudiant walla janggoɓe école aji mbaɗata kawguel mumen baccalauréat gam noon ƴeewoyde kay oɗo saaha joni so tawi toɓoji ɗi kaɗani yimɓeɓe wadde kawguel nguel o holliri tigui e nder dendagal centre uji ɗi o yetti kala o tawi ko sukaɓeɓe ene mbaɗa examen mumen hano hannirta ni toɓoji ɗi foof e hewde ndiyam haɗani kawguel nguel dartinani kawguel nguel o weltidima kadi no fewi e laamu ngu e darde daari kay wawde horsude e siggade siɓade dendagal diƴƴe tawetenoɗe kay ñande tawkel ñande asata kikiɗe laamu ngu neldino settirnaji e moto pompe uji e nder dendagal école aji ɗi kawguel waɗata noon beele ɗen diƴƴe ene corses hay sinno kay ñande aset ndene walla ñande alet nene ndiyam kewɗam sami e nder Nakshot lamorgo leydi ndi ha joni kabaruuji men e ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie ha joni Nakshot toɓoji kewɗi mbiɗen cami toon ñande aleta jami toon aleta hanki o e nder Nakshot ɗum saabima noon ha hande kay oɗo saaha joni yoga e leeɗe tawateɗe nder Nakshot goni koye yolayru Mouhamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi noon nana darino doole mum ponno ƴettude peeje ngalɗo no fewi kay beele ittude leydi ndi e duta tengti en Nakshot e caɗele yolayru o tafino noon cellule taw ko cellule biyeteɗo intervention rapide ɓen noon ko heblaɓe kay e kala saaha wawde faaboyade yoga e galleji walla yoga e guure wonɓe e yolayru ɓen noon yoga e mabɓe ne tawi nder dendagal région ngaji ha e nder Nakshot kala hanki e nder Nakshot yoga e leeɗe ha yoga e leeɗe kay ha e oɗo saaha joni ko biide daga ndiyam yoga e leeɗe noon taximanuji dognoɓe werlaji mbawa yettade yoga e leeɗe Allah e ndiyam hewde ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to Nakshot faade ak juge ko yon fannu keddoɗen ha joni fannu toɓoji pont goto taw kadi ko pont gonnoɗo hakkude Nakshot e ak juge on pont noon taggal kay deɓoji kewɗi ndiyam nde camno toon ɗum saabima ha pont o yooli ya garta noon otoji kewɗi ummineɗi to ak juge e umminoɗi to Nakshot kala mbawino dartade waktuji kewɗi no fewi ha taƴodiri ya garta e oɗo saaha joni noon hollirama tigui pont o arti hano hannirta ni ya garta o ɓamti hano hannirta ni
endera ngol lawol ha joni ko leydi Mauritanie keddonen tadiɗo goto taw kadi ko Mauritanie najo fannu makko noon walla taw mo hinde fanfara noon woni wuttoɓe fanfara wasi fittano makko noon aseta ñande aseta sappo e jeenayi lewru septembre gonɗen ndu taw kadi o wasi fittano makko nder base nder kamaɓe to gollotonoɗo e nder nakshot to banggue rewo nakshot to banggue wargo nakshot sudi ko toon tigui o wasi fittano makko e nder kamaɓe taw kadi ko saaha o wirtuno sara poto électrique woni poto courant gonɗo e nder base o nde wirti poto ko ɗon poto masimo hen o wasi fittano makko ha joni ko leydi Mauritanie keddonen e nder fannu toɓoji ha joni e nder toɓoji jippiɗi e nder leydi he kay tugui aseɗa fayi alede hollirama tigui yimɓe tato mbasi pittali men e yolayru taw ɓen mbasi pittali men ko nder oɗo région biteɗo Lasaba ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen police halfinaɓe ferinade pele tumaɓe dirkude koppereje e burjinde koppereje laamu ngaalu leydi Mauritanie woni police de crime économique ɓe mbaɗi convoqué Mouhtara Wula Ndiaye gonɗo oɗo saaha joni directeur général société sinim taw kadi ko gonɗo ja goɗɗo kalfinaɗo ko fate ngaalu e nder leydi Mauritanie ko noon kadi ɓe convoqué biteɗo Wula Jelvoun e ministre uji kewɗi wonnoɓe saaha laamu Mohamed Ould Abdel Aziz wonnoɓe ministre yoga e mabɓe kadi dokkama ɓattake talkuru convocation yonnoto ɓen police chargé de crime économique senumima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen gendarmeɓe ɗiɗo noon jeeyaɓe e contingent taw ko gendarmeɓe ɓe leydi Sénégal e nelduno to leydi Gambie taw kadi koye mbadi nulal CEDEAO ɓe nelduno toon ɓen gendarmeɓe ɗiɗo noon mbaɗama expulsé woni tigui ɓe diwama nder leydi Gambie ɓe gartanama nder leydi mabɓe kamɓe noon ko guila alarba ɓenuto ɓe nangono ɓe nanguirano noon koɓe tawa tigui koɓe gone wadde feeto anniversaire tawa kadi koye saaha couvre-feu baɗaɗo e nder leydi hen kamɓe gendarmeɓe ɗiɗo noon ɓe jeeya tigui koye gendarmeɓe nuldunoɓe nder leydi Gambie tawa kadi koɓe garno toon ko jogade ndenka koye garde koye gendarmeɓe joguiɓe ndenka e kisal Yaya Jammeh joguiɓe ndenka e kisal mo horejo leydi ndi hono Adama Barrow lomtiɗo Yaya Jammeh ko on tigui ɓe joguino ndenka e kisal muɗum ko ɓen ɗiɗo noon koye nder ɓen ɗiɗo mbeɗa expulsé woni tigui dirtira leydi ne gartira to leydi mumen to leydi Sénégal ha joni ko Sénégal keddoɗen Ali Guy Ndiaye ko jagoɗɗo kalfinaɗo gueɗe nder leydi e jaccina gollamu o waɗi jillu makko noon aleda hanki o to Matam o ari noon koye mbadi plan Orsec woni tigui nulago hoorejo leydi ndi gam yidde kay ƴewde e oɗo saaha joni nder leydi he kala e yoga e nokkuji ɓurɗi hebde yoleru e oɗo saaha joni hol plan mo foti wadde ko wiyete plan Orsec wawde kay ƴettude peeje no ɗiɗon toɓoji mbasitta kay heddade e nder guure ɗe hollirama noon e nder wuuro e nder falde Matam tan hollirama ko toɓoji ɗi tugui faari oɗo saaha joni yimɓe jeegomo mbasi hen pittali mumen yoga e galleji kadi nderguitima jaadi e wurago tawa kadi ko toɓoji ɗi caɓiduma hollirama kadi kanko Macky Sall noon holliri tigui wonde plan Orsec o fodde 10 milliards taw ko franc CFA ko ɗum woni plan Orsec mo foti yaltinde gam yidde kay ƴettude peeje no Dakar e yoga e guure mawɗe tawate nder leydi Sénégal kala no mbasirti hebde yo layru kay e saaha ndungu o holliri kadi nder ɗina 10 milliards hen milliard aji tati ma jaltina soode guura e matelaji e cabune wontude e lodi javel wawa tigui wallitede yoga e famille aji e galleji e guure tawateɗe e oɗo saaha joni e jaa e musiba taw ko yolayru tawateɓe e nder leydi he kanko Ali Guy Ndiaye noon so ummima Matam momo tijja to Thiès ha to Diourbel kala ha joni kabaruuji men e ɗemngal pulaar to leydi Sénégal keddoɗen ha joni e nder kabaruuji men ɓennuɗi en kaalino ɗo henen oɗo suka debbo biyeteɗo tenninga sen noon ko suka debbo taw kadi ko candidat libre baɗɗo bannoɗo kawguel mum baccalauréat e candidat libre o heeɓi kawguel ngel taw ko mention bien o hebno kanko tenninga sen noon hollirama tigui ko sako ma waɗi bindanagal kay e nder bindanagal hen ko hen o heɓata capanɗe to heɓata 30 000 francs woni ujunnaje jeegom o ñama hen ujunnaje tati keddiɗi en o nelta jinnaɓe makko e nder ujunnaje tati ɗe o moftata ɗe o ñamata ko hen yoɓata cour makko hen yoɓata kadi hen o rendina kadi haw heeɓi yoɓde hen frais makko ko waɗiri guelɗona kawguel nde waɗi kawguel baccalauréat 2020 hitande hikka nde kawguel ɓennuguel ko ɓooyani o heeɓi kawguel ngel tawa kadi o heeɓi toɓɓe kewɗe no fewi omo jeeya ɓurɓe gardude haw heeɓi ko wiyete mention bien o waɗino e yarago makko noon yidde makko kay ko yidde jokkude e jangde makko hawa yaaha heeɓa licence makko nde o waɗi haalande nde
noon e ndera kabaruuji men e ndera yoga e kabaruuji ɗum noon histoire o yurminima no feewi ha yetti ɓernde o ɗon tawa kadi ko maire Mermoz biteɗo Barthélémy Dias nde heeɗi on kabaru ko ɗon tigui wawi noddudemo joddade makko hollirimo tigui wonde yoɓinimo jangde makko hokkimo bourse nde wawata janggude jangde makko hawo heɓa licence tawa ko kañuma yoɓata ko mairie ndi yoɓata holliri kadi e kala lewru ma woda gabbon kaali seeɗa ɓarƴitimo beele mo wawa kay toppitade jangde makko hano hannirta ni ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen to tungel noon ha joni ene jokki kay janguji e kala saaha taw ko janguji ɗe hinde braquage kewɗi wadde Koungheul hollirama ko sakkiti noon e ndera wuuro Koungheul ngo ko ndera boutique goto taw jeeɗo bidigo wiyete ko Thialaw ko on boutique yanna kamɓe wuyɓe ɓeɗon nde ɓe gari jamma ɓe mbawi tigui ko wadde wuddere mawde e ɓalal he ɓe mbawi nadde ɓe gujji téléphone e carte uji chargé crédit wondude e yoga e marchandise uji feccere e marchandise ɓe tawno toon ɓe mbawi yaltinde ɗum e boutique he ɓe jaadi hen ko adi kana guyka ɗon taw kadi guyka gonka waɗino e ndera dibiteri goto tawate dibiteri woni yeyoɓe tew juɗaɗo e ndera wuuro ngo on ngun jangu noon ɓe mbawino gañje hen barminde hen joom dibiteri o nden gañen noon woppani on ha wasi hen fittande muɗum ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Sénégal keɗɗoɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagoɗo kalfinaɗo ko fate cellal aade kanko e gollediɓe makko mbaɗinoɓe kewi wadde kala subaka so huccudede ɓesgu Sénégal naaɓe andi ɗumen to rafi coronavirus o yarata o holliri tigui e nder waktuji nogas e nayyi ɓennuɗi temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e jeeɗiɗi neɗɗo tumanoɓe ko fiɗaɓe coronavirus kolkisama e ndera holkiso he noon hen nogas nayi tawama e jaati ko fiɗaɓe rafi coronavirus e nder ɓen noon hen jeenayyi ko cas communautaire sappo e joyyi heddiɓe ko contact suivi temedere capanɗe jeenayyi e jeetato neɗɗo e nder ɓe cellano kepti cellal mumen hano hannirtini paati galleji men o holliri noon nogas e jeegom e nder ɓe cellaɗo ɓen tampine fewi ma ballite e to banggue fofango tuggi ñalawma hanki o ko ñalawma hanki o ha heeɓi hayro neɗɗo goto alamo rafi coronavirus yooɓi fittade mum e nder leydi Sénégal o holliri noon e oɗo saaha joni tigui ko rafi o naati leydi ndi faade oɗo saaha joni ɓe jaara sappo e nayyi ujunere temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeetati e jeetati winditiɓe doggol corona hen sappo e goho ujunere temedde nayyi e capanɗe joyyi e jeetati kepti cellal mumen hano hannirta ni hen temedde tato e yimɓe ɗiɗo kawrela dial ujunnaji ɗiɗi e temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗo neɗɗo nana keddi e juuɗe safroɓe ha joni ko leydi Sénégal keɗɗoɗon koye ndera ndeɗo hitande fonno wadde ko fate sumgoji ɗi ɓe mbiyata sumgoji local woni élection local ɗina sumgoji noon dirtanama laaɓi ɗiɗi yimɓe hewɓe leydi Sénégal naɓe ɗaminno tigui ma dirtine lawol tata ɓiwol laamu leydi Sénégal noon ɓe kolliri tigui ngollo lawol ɗum dirtintake ɓe mbawi kadi nanggude dawal ɓe kolliri tigui koye nder lewru marsa hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas woni hitande mo wuuri ko nden tigui sumgoji ɗi juɓɓinte hano hannirta ni e ndera leydi he ɓayini kabaru o noon ko goto taw kadi ko joguiɗo konngol landa wiyete ka APR woni alliance pour la république kañuma ɓayini kabaru o biteɗo Seydou Gueye ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar koto kolda paɗen e ndera balɗe ɗiɗi tan hollirama yimɓe nayo mbasi pittali men e yo lawi taw ko toɓoji saabi ɗum e nder falde kolda e ndera falde kolda sapera pompier noon mbawi awde ha jiiti ɓalli ɓen nayo yoliɓe kala hen ɗiɗo noon koye cangol tawa kadi ko cangol birtigol peccitagol wuuro ngo hen yimɓe ɗiɗo ko hen tigui koɓe hen mbasi hen jolino ɗiɗo heddiɓe noon joli tigui koto nokku tawa kadi koto carrière assiette no biidi mawɗi to carrière assiette no baɗɗi ndiyam ha heewi e oɗo saaha joni ɓen ɗiɗo ko hen mbasi pitali men ɓen ɗiɗo wasɓe pitali men e nder ɓiɗina biidi carrière to wiyete sare e nder wuuro wiyetego Sara Moussa Ndouro ɓen mbasi toon pitali men kolda falde kolda natirde kolda ɓen mbasi toon fittali men hen goto ne wiye ceerno Mamadou Bassirou Diallo keddiɗo ne wiye Souleymani ene wiye Souleymani Balde kamɓe ɗiɗo kala ko sukaɓe tokkosɓe yaroɓe e duuɓi sappo ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jen ha to falde Sédhiou brigade taw ko halfinaɓe ko fate haɓade huuɗo bon koye podɗe ɗaynoje tawateɓe nder falde Sédhiou ɓe kolliri tigui nande ɓe teɓima capanɗe nayyi kilo drogue mo hinde chanvre indien ɓe nangui ɗum noon ko tolnongo e nder ngoɗo wuuro wiyetego Marandam e dow axe noon taw koto wiyete Carrefour 22 Kolda ɓe nanguno ɗum ko ñande alata hanki o subaka kamɓe joom marchandise o ɗon nde ɓe coyni dadiɓe ko ɗon tigui ɓe mbawi furtude laaci ɓe naati e soyde ha e oɗo saaha joni noon ɓe jiitaka ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar sen ummima to leydi Sénégal koto leydi Mali paaɗen to leydi Mali noon ko ñalawma janggo o wonno dernier délai mo CEDEAO rokkuno laamu dadiɓe leydi Mali e oɗo saaha joni ɓen noon kolliri tigui e ñalawma hannde o ɓe ɓayini inde tawa kadi ko gonowo hoorejo transition leydi ndi hay sinno noon ɓe cuɓaki militaire ɓe cuuɓi kam ko militaire jaaɗo en retraite taw kadi ko gonnoɗo
ministre de la défense leydi ndi ko biteɗo bandawu kañum suɓa e oɗo ha joni ko kañum ardina transition leydi ndi kanko bandawu noon o woni no kay jagorgal kalfinaɗo ko fati en nden ka ekkisam nder leydi he e laamu Ibrahima Boubacar Keita ko adi kay komo yaha eltrat ko adi ɗum kadi e laamu ATT woni Amadou Toumani Touré ko kanko wonno eddo kamuma ha joni ko leydi Mali keddoɗen Ibrahima Boubacar Keita gonnoɗo hoorejo leydi Mali mo CNSP derguiti laamuma guila ñande 17 lewru utu hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ne tawe oɗo saaha kala to Abou Dhabi lamorgo émirat arabe uni guila darorɗe lewru septembre ɗon ko guila nden o nawno to Abou Dhabi tawa kadi o yaano toon koye mbadi évacuation woni tigui ko nawno toon caggal kay nde rafi musɗo finomo hollirama noon ko adi komo yataw entrino e nder Mali ko adi kay ko entrino nder Bamako ko adi komo nawe to Abou Dhabi nde o jolata e avion noon faade Abou Dhabi hollirama tigui oɗon ko wawde jollude hoore makko ma walla ha wawi jolde hollirde tigui tampere nde o jogui noon nde o yetti to Abou Dhabi kadi hollirama ɗon e ɗon nde o yetti ko direct ɓe nayimo hôpital o entiri joom suudu makko noon wondude joom suudu makko wondude e médecin makko personnel wondude e collaborateur makko goto jaade e mabɓe kamɓe kala noon nde ɓe jetti nde hollirama tigui o entiri balɗe kewɗe e fewi hay goto hay joom suudu makko heɓata yiidemo Allah e musalla o jogino hollirama noon ñalawma hannde o kanko Ibrahima Boubacar Keita o yalti tigui hôpital o ha laaɓi to entirno o fati suudu makko e nder hôtel makko taw ko hôtel garɗuɗo tawateɗo e nder Abou Dhabi lamorgo nder émirat nder Abou Dhabi lamorgo émirat arabe uni omo joguidi rendez-vous noon e docteur ɓe ñande 1 lewru octobre ko nden tigui o foti ruttade noon ƴewde kay so tawi ɓandu ndu semori hano hannirtini ha joni ko leydi Mali keddoɗen Goodluck Jonathan ko gonnoɗo hoorejo leydi Nigéria e oɗo saaha joni ko kanko woni nulaɗo woni tigui médiateur CEDEAO no jaama arti kisal artiri e nder leydi Mali kanko Goodluck Jonathan noon omo fadde o tijja tigui ñalawma noon ñande nogas tati lewru septembre gonɗen du omo tijja tigui e nder Bamako lamorgo leydi Mali tawa kadi o arata ko ƴewde so golle kay to golle CNSP yarata e kaldigal mabɓe kay hakkude mabɓe e CEDEAO to yarata kay e oɗo saaha joni ha joni kabaruuji men e ɗemngal pulaar to leydi Mali keddoɗen ha joni jagorɗo mabɓe kalfinaɗo ko fate e cellal aade o holliri tigui wonde e nder ɗiɗo waktu holliri tigui ñalawma o holliri ɓatta communiqué makko battowo tonggode temedde ɗiɗi e nder on communiqué ɗon taw ko ñalawma hanki o ɓayi ɗum alade hanki o ɓayi ɗum holliri tigui temedde 350 neɗɗo tumanoɓe ko wonduɓe e rafi coronavirus kolkisama e nder holkiso he noon hen jeeɗu tawama e jaati ko filaɓe rafi coronavirus ɓen jeeɗi noon hen goto koto wiyete Kalam Bakoro heddiɓe ɓe ko commune 2 mo Bamako goto commune 4 mo Bamako goto commune 5 mo Bamako heeɓi ɗiɗo commune 6 mo Bamako heeɓi yimɓe ɗiɗo o holliri kadi e nder ɓe cellano hen no gase tato kepti cellal mumen hano hanniti ni hay neɗɗo goto kadi ala mo rafi o yooɓi e nder fittade mum e nder leydi he tuggi ko rafi coronavirus naati leydi Mali faade oɗo saaha joni eɓe jaara ujunnaje 3 neɗɗo fiɗaɓe e nder ɓen hen 17 kawri e radial ujunnaje 2 keddi kepti cellal mumen hano hannitini e ñalawma hannde o kadi leydi Mali holliri ne jogui 196 neɗɗo joñaɓe ala quarantaine paadi holkiso kay andude so daari so tawi ko fiɗaɓe walla piɗaka ha joni ko leydi Mali keddoɗen alkamisa ɓennuɗo ko sagataɓe joguitiɓe ha teddi ɓe jalti e nder ndeɗo ladde wiyetene Fore Diallo nden ɓe jalti nder ladde nde noon ɓe mbawi nadde e wuuro ɓe joɓima fittandu ceernajo goto jangguinowo Qur'ana ɓe mbawi kadi yadude fodde temedde 3 holsere woni naggueɗe ɓe tawno e nder nden ladde nde ɓe gaari e nder wuuro ngo saɗatalno wuuro ngo noon ɓe tawi ko sukaɓe ene ɗena kolte ɓe mbawi hulɓinde sukaɓe ɓe noon ɓe mbawi jaadi temedde 3 naggue tawa kadi waɗɗani wuuro witego Dogo ene tawe nder cercle mo Bankas en tawe nder cercle mo Bankas e nder commune Kani Bonzo ɓe mbawi nawde temedde 3 naggue ɓe joɓima fittandu babiraɗo goto ceernajo moɓe jooɓi fittade mum noon ɓe tawi ɗum ko nder ladde ene wondi e almudel mum ene gaari tende leɗɗe ko kuɓɓe ɓe mbawi yoɓade fittade mum ɓe jaadi e temedde 3 naggue septinde on kadi e yontere mayne nde ñanguji ɗiɗi mbaɗi ni mbaɗi tigui e nder falde janguji mbaɗi ni mbaɗi tigui e nder falde mofti ha joni
kabaruuji men e ɗemngal pulaar imam mahmoudou dikko ko gardiɗo ndeɗo fedde witede M5 RFP kanko mahmoud dikko waɗi erango faade dendagal ardiɓe diineji e ardiɓe aadaji nder leydi he kala nde ɓe mbawata tafde sete timmuɗo no fewi on sete noon taw darde mum ko dogde koyɗe jamno jaam e kisal artiri e beldital hakkude leƴƴi tawateɗi e nder leydi he ha tengti noon to hakkude leydi te woni o centre di mali ko adi ko on commission e tafe noon pulaar heewi ni ha ɓuuɓane waɗɗani keyɗiɗo kanko imam mahmoud dikko o wawi yaɓude koyɗe makko aseta ɓennuɗo ɗo o yeehi ha to sigu noon o wawi tawtire toon jooɗa toon jonde mawde no fewi taw woni sababu jonde ɗe ko yidde weldidde fulɓe hakkude mumen e dogon en e hakkude mumen e ɓeɗo wañoɓe wiyeteɓe les dozo kanko ndiyana jonde noon hollirama tigui waɗi parane jonde ɗe ko biteɗo cheikh lassana kane ko kañum waɗi parane jonde nde yimɓe hewɓe noon tawa kadi ndena jonde waɗi tigui ko nder legal bitegal misira sigu ko toon waɗi tawa kadi jonde nde waɗa ko nder stade woni terrain football to fuggo koyngel fettete hen ko toon ɓe mbawi wadde potital mabɓe yimɓe hewɓe noon taw ko yimɓe mantiniɓe yimɓe fayidinɓe mbawi notitade e nden jonde ko wayno ambassadeur a joɗiniɗo leydi Côte d'Ivoire nder leydi Mali wawi tawtorede jonde nden ko wayno kadi tabbital pulago wawi tawtorede mo notitima hen guima dogon gari ko wayno dana ansogo en mankani hen pelle kadi taw pelle wañoɓe gari haut conseil islamique notitima hen haut conseil des maliens de l'extérieur mbawi tigui notade hen e pelle goɗɗe kewɗe no fewi mbawi tigui notitede hen nde jonde nde jooɗi noon biteɗo amadou amaga ƴetti konngol o holiri tigui noɓe joɗiri ni o holiri tigui wonde ko ni tigui woni mbadi leydi mali koni leydi mali wano ko leƴƴi foof mbawata joddade nokku goto mbawa haadude holiri kadi ndeɗo jonde ne tengti tan wonde malinaɓe so beelama kaldigal so beelama tan ne mbawi haltide e nder koye mumen jiitodira e nder koye mumen tawa samba tawaka demba tawaka ha joni kabaruuji men e ɗemgal pulaar sen ummima to leydi mali koto leydi Tchad paɗen e nder région biteɗo grand lac bite lac de Tchad tawateɗo e nder leydi Tchad ko fedde seɓɓitinde wiyetende Boko Haram kañum tuufi toon waɗi toon jeeje yoga kay e dadiɓe leydi Tchad e nder biskaɗo noon ɓe mbawi yoɓade pittali militaire uji sappo ɓe mbarɓini kadi militaire uji jeeɗiɗo wonɓe koto Burkina Faso paɗen Christophe Dabiri en ko hoore jagoɗo leydi Burkina Faso ñande aseta sappo e jeenayyi lewru gonɗen ndu ñande sappo e jeenayyi lewru silto gonɗen ndu o rokkiri yamirode puɗɗugol woni coup d'envoi puɗɗugol golle taw ko golle pewnugol lawol goudron to tawatene to fadda gourma tawde funnague leydi ndi tawa kadi ko lawol goudron ngol juutede mum ko temedde ɗiɗi e sappo e jeetati kilométre jaru lawol ngol ɗon koene fewde ɗum ko sappo e tati milliard franc CFA ngol ɗon golle majje noon gasata ko nder lebbi capanɗe tati woni 30 mois lawol ngol noon ngol tawate ko hakkude to wiyete Gungen to wiyete fada gourma fayi to wiyete kan ceekam ha to frontiére hakkude mabɓe e leydi Niger koto leydi Madagascar paɗen e nder université mo Antananarivo lamorgo leydi ndi ko cumo musgo waɗi toon cumo ngu noon sumi koto banggue logement ji to étudiant ji ɗi koɗat toon ko toon tigui cumo ngu fuɗɗori hollirama noon fodde capanɗe jeeɗiɗi étudiant e oɗo saaha joni ngala hoɗande hollirama noon ha e oɗo saaha ɓe ganda tigui holko saabi cumo ngu koto Congo Brazzaville paɗen gui ko altine hannde o université ji kewɗi de leydi Congo Brazzaville ko hannde tigui ɓe mbawi uddidde baafe mabɓe wawde jaɓɓade kay étudiant ji wawi jettidiaji noon kolliri hen e weltare mumen no fewi kay caggal kay joɗade fodde lebbi jeegom jet jettidirani e koye mumen ñalawma hannde o noon ɓe kolliri hen beelam mabɓe mawɗo no fewi kono kadi ɓe kolliri hen fayre mabɓe saabu kay miijadeɓe ko hedde hitande koɓe mbawata gaynude programme mabɓe o hano hannirtini siftinde o noon université Mariam Ngouabi ko université ɓurɗo mawnude e nder leydi Congo Brazzaville e nder on université ene tawe hen capanɗe tati e joyi ujunere étudiant musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ko ɗum ɗo wonno komin tongal noon kabaruuji men e ɗemgal pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abou Bah yo jaam Allah jogomi jogo